أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين آمين. شغل يتودي الله جول دي النبي مكو صلى الله عليه وآله وسلم en garti kadi jokkude darsuji meɗen no gowrunoɗen waɗirde kala altine kala talata. en calmini dendagal julɓe jogorɓe hettade ɗiɗo darsuji e yeeso humgo. en calmini jeeyaɓe e ɓoggol en ɗam l'islam hono fedde wiyetede en ɗam l'islam e dendagal pelle jogorɗe hettoyade ɗiɗo darsuji. eɗen mbiya yimɓe ɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullah. eɗen duwono mayɓe ɗo kadi caggal meɗen ɓe tinɗen hen e ɓe entinani foof. eɗen mbiya yo Allah yurmoɓe kamɓe foof harana ɓe aljanna, yaafoɓe watta ɓe e malaɓe. yo allahu watton ɓurana ɓe gaayi, yo allah watton foftorde mabɓe kamɓe yaaɓe ɓe foof. en mbiya assalamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum wa rahmatullah gongol. hande noon yewtere men nayi koko fewde ñalawma tijjaɗo o. ñalawma tijjaɗo ko ñalawma darga. julɗo fof ne hani jottorade ɗum. julɗo fof ene hani jottorade kadi ñalawma o wona ko garowo ene wayno ari. saabu koye wattande zamanu gonɗen, koye zamanu mum gonɗen e maale muɗum. holko woni taagu mancaji ñalawma darga, holko jiyeten ha ganden darga laari darade. ko noon jamanuji aduna o juuti, aduna yalngal ngal naywi. en gari ha e nokku hankadi ko wowano yiyede fof watti yiyede, ko wowano wadde fof watti wadde, no hunde wowano waɗirde fof watti waɗirde. noon ɗum koye maale darga jeeya. enen fof ne alamu jamian anna yawma alqiyamati atin la rayba fihi. julɓe fof ne piɓi enen gandi kay ñalawma darga ene wayno koko ari ni, wona ko arata, sikki ala hen. wa anna li hada al yawma alamatun minha alamatu saati lkubra wa minha alamatu eywa asugra. ñalawma darga ene waɗi maale ɗe maale mawɗe nani hen. eyi jaafo ɗum vocal o ɓocciti junggam. maale darga mawɗe ne hen, maale tokose ne hen. kanje fof eɗe kabra, kanje fof sifaji majjene e qur'ana ene hadiseji annabi sallllahu alih w sallam. noon kanko woni jangdinowo en. waqad dakara al ulama anna al alamati suhra qad hadathat bil fi'li. maale darga tokose ɗe ɗen kay mbaɗi koye mum gonɗen hannde. kala jooɗiɗo e aduna he hannde jotori ko bange aduna o ko maale gasde o woni, wona ko gasɗo. ɗum waɗi wa ala almuslimi an yuwajjiha nafsahu lil amali salih. kala juulɗo ƴoƴƴo, kala juulɗo joom haqqille haani huccinde fittaɗu mum, haani huccinde hoore mum koye gollande Allah golle lobbe. sabu ko darneteɗo ko e ko sinketeɗo ko e ko faggeteɗo ko fof hay hunde en jeeya hen. jeyɗen hen tan ko golle men moƴƴe ɗe tawoyten nde. juulɗo wa yamalu jahidan li irda illahi taala. juulɗo yo tinno golla ƴeewa kene wela Allah. faqad sala nabiyu sallllahu alih wa sallam man sa'alahu ani saati qailan lahu. won meɗɗo namdade nelaɗo sallllahu alih wa sallam. o wi nelaɗo an darga kam ko holnden waɗata. nelaɗo wimo wama a'adatta laha, wama a'adatta laha. holko keblanɗa darga, ko paranɗa ɗum. ɗum ɗo joni firti ko ari. on jaabi min kay hay hunde ala ko keblanimi darga sowona mboɗo yinma an nela sallah sallam. fa hada tawjihun min annabi alayhi salatu wassalam bil iqbali ala llahi. ɗum ɗo ko keblanɗa ɗum, holko paranɗa ɗum firti ko holko gollanɗa Allah an. sen koddiri wiyama hande waɗi meleb darga o darima, moni foof holko gollanno Allah. beele ka golluɗo aɗa andi wonko gollanɗa Allah. beele ka biɗo hami mawna walla ha ɓooya walla hami rendina ɗo kalɗo jawkal e darga darima, holko jawdi nafata. ɗum ɗo ko kuccitingol. nelaɗo sallah sallam wi ɓen bil iqbali alallahi bil amali salih. yen kucciti Allah, kuccitirni Allah gollande golle moƴƴe. gollana gaska paaɗa janngo ka wal istidadi bi taati.
keblanoɗa ɗum keblanoɗa ɗum jabde Allah woni so darga darima e hoore ma an a hulani hay hunde aɗa andi to paɗa to ko moƴƴere tan woni toon. wa awalu hadihi l alamati zuhuru lmahdiyu ɗeɗo maale darga idoto fof ko peeñgol gorko goto ne feeña e leñol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam omo wiye mouhammadul mahdiyu. oɗo mouhammadul mahdiyu wiyete ko mouhammadou bun abdoullahi ko tokara nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam koye taniraɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o jeeya o feeñata koɗo makkatal mukarrama ɗo. wa min al ulamai man yatabiru khuruju dajjali awwalul alamati l kubra. won wiyoɓe noon so masihu dajjali yalti mawɗo maɓɓe o dajajila en kam koye jamanu dajjali gonɗen, saabu yimɓe hewɓe nan ɗo ne noddito ne mbiya ko yimɓe diine tawa koɓe masihu dajjali en, yimɓe dajjali en gonɗo hannde. ala khilafin baynahum, anduɓe ne lurdi wonde ko mahdi wi irdo to yaltude walla ko dajjali irdo to yaltude. kala hen ko yalti noon gonguel ngel rewat hen, maale mawɗe ɗe kadi ɗe jokkodiran, kala hen jaltugel so waɗi tuttan haade ngel wiyede e jaam ngel ɗo de waɗi ayyan gonguel ngel kadi feeña. wa alamati saatil kubra ala nawayni, maale darga mawɗe ɗe ɗen mbaɗi ko leƴƴi ɗiɗi, malufatun wa gayru malufa. ene woodi maale darga baɗoje ɗen ko hunde wowande yimɓe jiyata, ɓe jiyata koɓe gowi yiide ko ɗum maale darga. maale goɗɗe ɗe ko maale huude ɓe mbattat yiide koɓe meeɗa yiide koɓe gandama. wa amma al alamatul malufatu fa yadhhuru l mahdiyu, yaltude mahdi ɗum ne wowi wadde wiyede gando yalte leydi e feeñe leydi e kay ko tanum nelaɗo. ene wiye mouhammadou bun abdoullahi, ɗum ko hunde wowde wadde, ɗum hawnaki neɗɗo. huruju dajjali, jaltugol dajjali, rewa hen nusulu isa, jippugol annabi isa ibnu mariam min assamai, ummorde e asaman. huruju yajuja o majuj, yaltude yajuja e majuj, ɗum rewa hen, ɗum ko leƴƴi yimɓe. ɗum ɗo fof so firama ko heewi hen koko ari e dow koye yimɓe tawa en teskaki en gandani. wa hadi kullu umurun itiyadi, ɗum ɗo fof ne adora. wiyede mahdi yalti ɗum ne waɗa e aduna, wiyede isa jippima ɗum ne wawi wadde, wiyede yajuji e majuji jalti ɗum ɗo fof ko waɗi ni eɗen goni hen en ganda holko woni ɗum. ene jogui toon maale noon ɗe gona gowaɗe ma en gaare majje. wa amma al alamatu gayrul malufa fa hiya, ene jogui maale garoje hono taagu mancaje, ɗeɗo maale ɗulu ushamsi min al maghribi, ene jeeya hen nangue ngue fuɗirde hirnangue. ɗeɗo ko limtuɗen ko fof noon gotel hen fof ma en kaal ɗum taw ko kanum tan banggue holko woni ɗum. nangue fuɗirde hirnangue ɗumi wowani wadde, meeɗani wadde e aduna he, te meeɗaɗo waddene kay. annabi sallllahu alayhi wa sallam haali ɗum, hay scientifique en kaali ɗum, ma ɗum waɗoy. saabu oɗon gandi asaman o fof ko kebbinaɗo kaaƴe mawɗe, koode jiyatane jaahaɗe goɗɗe nan hen aɗa darane sirtone ɗelña, wona koode ko kaaƴe mawɗe ne pusi ene ummi planète uji goɗɗi. wooda hen celɗe lawol ngol gara piya leydi ndi, leydi ndi no yirlortono ni, so ɗe pi leydi ndi hankkadi leydi ndi nattat yarude banggue yaranno. onon sukaɓe oɗon gandi bal, sa fi bal, andi sa fi bal a fetti, minen komin fettannoɓe bal, sa cofi ɗum a fiiri bal o banggue, bal o ummimo ummoto komo yirlo omo yaaha, noon leydi ndi yarata. bal o so ummima tan on nandu balɓe oɗon gandi, sa piiri bal banggue o ummima o ummoto komo yirlo, leydi ni no gonɗen ɗo ko noon ndi yarata, ko jiyata nagi ene fuɗe ne muta ko ɗum. so woodi ko fi bal o noon ɗo yahata omo yirlo ɗo, o nattat yirlo, o yahat kono o nattat yirlade, leydi ndi daro ndi jooɗoto fodde balɗe 40 eɗi dari ndi dillata, jamma ala ñalawma ala. so ɗum gayni noon jiya ndi yatira gaɗa haɗalde, ndi woppa no ndi yaranno ni, yani ndi woppa yaadu mayri. ɗum woni wayata e men ko nangue fuɗiri hirnangue ni, nangue fuɗirta hirnangue, nangue yahani hay nokku, ko leydi ndi no ndi yaranno ni ko noon ndi nattat yarude, noon ndi daro, so ndi darima ndi yatiri gaɗa haɗalde, ɗum wayata e ma nangue ngue fuɗiri ko hirnangue, nde hettirtuma ko hirnangue hankadi. ɗum waɗat fodde balɗe tati no nela sallah sallam wi, so balɗe men ɗe, so balɗe goɗɗe en ganda. ɗum gila tagore nde taga ɗum meeɗa wadde, meeɗa ɗum waɗoyde. so ɗum waɗi
caggal ɗum noon ndi artoya no ndi yaronene refto wontoyen normal so wontoyi normal yimɓe ganda a nde ɗo fiyande yimɓe goofa noon nde firti ko pare aduna o woni koye gasde ɗum so waɗi gasi caggal ɗum ma daaba goɗɗo yaltu huruju dabati leti tukallimu nnasa o yaltata kanko daaba o ko hakkude safa e marwa omo haalda yimɓe ila akhir dhalika min al ayati allati tuhi bi turabi l umuri mudhirun lil bashariyati hunde nde leydi ndi folwitima yimɓe ɓe hankati kuli mbaɗi panique tagore nde fof weeman may noon mbaɗ mulakhas e ko ɓuri himmude e hol maale mawɗe e tokose jaltoje ɗe hol kanumen garten noon e artude kon kalmi ko gotel gotel guidoroɗen yaltude mahdiyu so yaltoyi ɗum feeñ jemo nde ɗum koye maale darga jeeya alladi yahruju fi akhiri zaman o yaltoyde ko wattande zaman o yali amra hadihi l umma kanko noon heedata e alhaali leñol nelaɗo sallllahu alih w sallam kanko wontata imam ko wiyete imamul mahdi sa nani hannde komin laawol kada komin ɗumɗo komin ɗumɗa komin ɗuma pellon fofo iwat ñande heen ha laaɓa ko islam weeɓaka hannde ko ɗum heɓete ñande heen cekel belel jogade ceerno gooto imam gooto ko wi fof ko ɗum watte so mahdi yu feeñi fofo mutat wontata ceerno ko gooto koko mouhamadoul mahdiyu so ari diine o jogoto ko ceerno gooto daro e felo nelaɗo sallllahu alih wa sallam o jaddidu laha diinaha o hesɗitana leñol ngol diine mum o gorko jogorɗo yaltude ne wiye mahdi ho rajulun yahkumu bil islami wa yamla'u l ardu arda adalan kanko ñawata l'islam ñande heen leydi ndi fof o hebbina ɗum jaadiral somi haali fuutankore leydi ndi fof o hebbina ɗum nunɗal hankkadi goonga feeñan penale baɗetenoɗe e ko wowi wonde hannde ko fof murtata ha laaɓa ɗum woni ko mbimami o hawrata ko e yimɓe dajjali en ɓe mbiya ko seeren ɓe mbiya ko joom diine en ɓe mbiya ko moƴƴuɓe taw ko penale o ittat ɗum fof o hebbino leydi ndi nunɗal badan muuli at jawran saabu leydi ndi ko kebbinadi toñangue ɗum gonɗen hannde yimɓe hannde mbayino liɗɗi nder maayo ni ɓurguel mawnude sakkañe fof moɗa gonguel ngel ko ɗum guura hannde ɓurɗo wawde fenade fof wiye ko kanum ɓuuri wonde porɗo o ɓurɗo wonde piyo fof ɓuuri wonde porɗo o cuusɗo allah fof ɓuuri wonde porɗo o ɓurɗo hewde kaalis e otoji e galleji e guinci galaŋeji fof wiye on woni neɗɗo allah ko ɗum wuura hannde ɗum noon firtoto ha laaɓa so aroyi tanamul ummatu fi ahdihi bil hayrati leñol nelaɗo sallllahu alih wa sallam ngol ɓe nemoto moƴƴere heewan won niamelleti lam tanam bi mithliha qattu nemaji ɗi ganduɗa leñol nelaɗo sallllahu alih wa sallam meeɗa heɓde ɗum hay ñandade wootere tawa ko meeɗa heɓede heeɓe nema yaaja jawdi jipina kuɗoli puɗa diine gonga gollinire ibnu kathir alhafid ibnu kathir rahimahullahu o wi fi zamanihi takunu athimaru kathiratu ɓesnoje ɓes leɗɗe fof biltat wa zuru a gasira remru gawri eko fuɗata fofo moƴƴat soñcat walmalu wafiru moni fof heɓat jawdi ha heewa a yiyata miskino wa sultanu gahirun ñande hen kanko wonata guurtiɗo yimɓe kanko wonata poolɗo bawɗo a wawa yaade ko wona kanko a wawa sosde pellel ma banggue aɗa wiya min ko ɗum mbimi ala konngol ko gotol ko kanko joyi ko julde kumbo wiyata ko ñenen tuuba ko goota ko kanko duhi wa diinu ga e mum ñande hen diine o wona diine dariɗo pocciɗo wala ɗum raari mum ñande hen allah ruɗat hinere gaño bi mana keefeero ñande hen jogota ko sembe wal hayru fi ayamihi daimum moƴƴere waɗat e balɗe makko he ko duumi ene joli e hadiseje e banggue alhaali mahdiyu hadiseje kewɗe hadiseje celluɗe kalama hen hadiseje moƴƴe kalama hen hadiseje looɗe kalama hen ene jeeya hadiseje celluɗe nanirama abdoulahi ibne masud radiallahu anhu nelaɗo sallllahu alih w sallam wi law lam yabqa min addunia illa yawmu la tawara allahu dhalika alyawm hatta yab'atha fihi rajulan minni aw min ahli beyti yuwadiu ismuhu ismi
wa ismu abihi ismu abi yamla'u l arda qistan wa adalan kama muli'at zulman wa juuran walla wa jawran. ibnu masud radiallahu anhu woyi nelaɗo sallllahu alih w sallam wi oɗo aduna hay sinno heddaki e makko so wona ñalawma gooto, hay so laari gasde. ɗum firti ko leeli yaawi allah yaltinade aduna he gorko mo ganduɗa o yo immi koye am ko tanam wonata ko tanum nelaɗo sallllahu alih wa sallam. kala nodditiɗo ko mahdiyu sa wona tanum nelaɗo joƴƴin o wi ko tanam wonata ko min ahli bayti. o wi wadu ismu ismi o wi ko tokaram wonata o wiyete ko mouhammadou. wasmu abihi ismu abi bamma ko wiyete ko abdoullahi, inde bamma ko inde babam nande mouhammadou bun abdoullahi o wiyete. yamla'ul arda qisdan o hebbinal leydi ndi nunɗal hono jaadiral wa adalan potodiral waɗan kama muli ad zulman wo juuran. no leydi ndi hebbinira hande toñange ni no ndi hebbinira hande oñaare ni o ittat fof watta ɗo nunɗal e jaadiral. wa fi lafdin la tadhabu awalan tanqadi dunya hatta yamla'u l arabu yamliku l arabu kay rajulu min ahli beyti yuwadu ismu ismi hadisun sahihun. ibnu abu dawuda yaltini hadis konngol gongol ko noon wi aduna o gasata ha yalta e arabeɓe gorko o jeeya koye suudam min nelaɗo sallllahu alih w sallam inde makko indam nandi inde baba makko inde babam nandi. ɗum ɗo ko hadis annabi sallllahu alih wa sallam tindini en ɗum on ko garoyowo. garal makko noon ha diine o fof wonta gooto, laabi ɗi fof muta wonta laawol gotol ko laawol diine l'islam tan. ɗum ma waɗo e aduna he o hawra e annabi isa o hawra e masihu dajjali. so ɗum gasi fitnatul masihi dajjali kaaleteɗo masihu dajjali arat. dajjali eɓe jogui mawɗo maɓɓe, kono noon dajjali mawɗo o kadi ne woodi ko garowo no imam mahdi woniri imam julɓe ni mawɗo hefereɓe kanum ne arat. oto ko mbir ardi ko darnude diine o wonta diine pewɗo diine peewal. oga ardi ko yidde darnude fenade e tabitinde fenade. lafdude dajjali ala wasne faal. dajjal firti ko faal noon wasnul fiil faal bi fati awwalihi wa tashdidi min addajli wa taqdiyati. dajjal firti ko kippowo bi mana no yimɓe hande ɓe mbayni. hippude bi mana hippude goonga, neɗɗo ɓorno wutte goonga to dow to tawa nder to ko fenade yahata. ɗum woni ko gurɗen hande. wasude dajli manahu alhalqi, neɗɗo jillodirowo woni firta ɗum e kippowo. yuqalu dajala ida labisa wa mawwaha, labbasa wa mawwaha. neɗɗo so jilɓini waɗi fenade mo mawwah firti koko meewa. ɗum ne heewi hande. a yiyan hande neɗɗo nodditoni wiyo ko juulɗo, tawa sa ƴeewi nder makko tawane ñoli bof. jama daɗata, jawdi janandi daɗata, diine daɗata, rewɓe jananɓe daɗata, moƴƴere daɗata, bonande daɗata. ɗum firti dajjali. ɓen ko dajajilaɓe mbiyete, yimɓe masihu dajjali mawɗo mabɓe onon ne jogori aroyde ko ɓen noon goni ɓe gurduɗen hande. jiya neɗɗo aɗa jogee mum yakare, aɗa jogee mum jikke ko neɗɗo Allah tawa ko neɗɗo bonɗo. wa jamu dajjalin ko dajjaluna ɓe mbiyete so ɓe keewi. dajjali ko goto. wa dajjaji la o sumi dajjalu dajjalan li annahu yuhatti l haqa bi batilihi. sa yi dajjali o wiyama dajjal firti ko kippowo o etoto ko hippirde goonga omo hippira ɗum fenade makko no ɗum wurda hande ni. saabu ɗum waɗi hande yiitude goonga weeɓani ne satti ha maayi. awli annahu yugaddi ala nnasi kufruhu bi kasbihi. walla ala ɗum dajjali firta neɗɗo kippowo omo hippa keferagal makko ngal e penale makko ɗe o ɓorno wutte goonga cikka koye goonga woni. ɗum waɗi hande yiitude goonga fof ɓuuri sattude. yiitude goonga ene satti ha maayi. gandirta ɗum ko ha kaɓɓana ɗum hirka walla ƴeewa ɗum. almouradu bi dajjali huna noon addajjalul akbar yiɗi haalede ɗo wonde mo ganduɗa so ari on so ari wonde arata ko no mahdiyu ari moƴƴitinde diine ni, kanko no arata ko jokkidde.
arrajulu akbar gorko mawɗo alladi yahruju ubayla qiyami saati o yaltoyta ko kanko mawɗo dajjali en ɓe o yaltoyta koko adi darga fi zamanil mahdi koye jamanu mahdi yu imam mahdi wara wa isa kanko e annabi isa ɓe kawrat mahdi yu e dajjali e isa kamɓe fof ɓe kawrat wa khurujuhu min al asharadi l adimati l muadinati bi qiyami saati jaltugol masihu dajjali jeeya koye maale darga mawɗe ɗe gandinoje kay darga nana daro ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ene heewi moolade allah e fitna dajjali won noon ko fitna mum wuura hannde ɗo gonɗen ɗo o min fitnati l qabri o min fitnati l masihi dajjali wa adabi l qabri wa suui l masiri nelaɗo ne heewi moolade allah e ɗum saabu ko ɗum fitna gurdam fitna qabri fitna masihi dajjali ko fitna mawɗo e nder aduna he ɗiɗo gueruji ɗeɗo penale ɗum ɗo ko wiyete diineji taw wona o fitnatuhu min adami l fitnani fitna masihi dajjali ko fitna ɓurɗo mawnude e fitnaji wal mihani lleti tamurru ala nnasi ko jarabuyaji ɗi ganduɗa ene mbirto yimɓe ɓe oɗo jamanu o yusamma masihan omo wiye masihu andi isa ko masihu wiyete kankone ko masihu li anna ihda aynayhi mamsuhatan o wiyete ko momtaɗo noon hen yitere wotere ko momtade ko ɗokko o ala guite ɗiɗo waɗi ko yitere wotere kanko masihu dajjali aw li annahu yamsahu l arda fi 40 yawman walla ala ɗum o yahan e dow leydi he fodde balɗe 50 wa lafdatul masihi tudlagu ala siddiqi wa huwa isa masihu neɗɗo allah ne wiye masihu ko wayno isa ene wiye masihu isa alayhi salam wa ala dalili l kadabi masihu neɗɗo majjuɗo penowo ene wiye masihu wala awaru dajjal ko ɗokko ko kanko woni dajjal ɗum woni koye jamanu mum gonɗen ko yimɓe mum goni yimɓe ɓe ganduɗa jogui e diine mumen tan ko yitere wotere ɓe jiyata allah ɓe jiyata diine allah o ɓe jiyata haqiqa diine l'islam ala ɓe jiyata tan ko bindi ɗi ɓen ko ɗokkitɓe ceerno fof mo tawɗa gollirta tan ko bindi ɓoli ala haqiqa to nder to on ɗon ko ɗokko ko junngo woto o jogui junngo woto noon foɓɓata sa nani kelle walla poɓɓe ɗum ko wonande joom juuɗe ɗiɗi en neɗɗo jangga bindi tawne tarbini ne andi allah ene yiya hadara allah o ene yiya bindi ɗi wa qad tawatarat il hadisu sahihatu an nabi sallllahu alih w sallam fi dicri khuruji dajjali yimɓe ko taƴonoriɓe hadiseji celluɗe kewɗe gaari ummorde annabi sallllahu alih w sallam ene jangti hen jaltugol masihu dajjali to wattande zamanu wa tahdiru minhu nelaɗo sallllahu alih w sallam kadi ene rentini en masihu dajjali hayso wasafahu rasul alayhi salam li ummatihi saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o sifanima leñol ngol masihu dajjali wasfan daqiqan o sifanima en sifa laaɓɗo cewɗo la yahfa ala di basiratin joom jiiɗe ɓernde kay so sifanama oɗo sifa tan andat holko woni masihu dajjali kama haddara minhu l ambiyau alayhim ssalam nonne kayne annabaɓe ɓennuɓe ɓe ndentinino en masihu dajjali wa min al ahadis l waridati fi dhalik hadisu abdullah ibne umar حديث عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس نلاɗo meeɗi darade jiimi e yimɓe fa asana ala llahi bima huwa ahluhu o manti allah ko allah haani mantirede ko summa dakara dajjala o haali noon haala masihu dajjal o wi inni la undirukumuhu mboɗo jertino on masihu dajjali ko garo wa ma min nabiyin illa wa qad andara qawmahu kala annabi mo allah nelno haalani yimɓe mum wonde masihu dajjali ko garoyowo walakinni sa aqumu lakum fihi walla sa aqulu lakum fihi qawlan lam yaqulhu nabiyun li qawmihi mami haalano ene masihu dajjali konngol ngol ngannduɗa hay annabi gooto meeɗa haalde ɗum mami haala noon wonde innahu awarun so ari ko ɗokko o wonata ko yitere wotere o jogui andi ɗokko firti komo yitere ɗum fulñiti kanko ala guite ɗiɗi ko wotere waɗa e makko wa anna allaha laysa bi awar allah noon wona ɗokko allah ko guite ɗiɗi jogui guite jogui habri hadis o ko boukhari e muslim nanirama abi hurairata radiallahu anhu o wi nelaɗo sallllahu alih w sallam wi ala ukhbirukum ani dajjali hadisan ma haddathahu nabiyun qawmahu mami haala noon e dajjali hunde hay annabi goto meeɗa haalande ɗum yimɓe muɗum innahu awarun wonde ko ɗokko kanko masihu dajjali
yani ko yitere wotere o jogui wa innahu yaji'u maahu mithlul jannati wannari so ari o jogoto ko yeru ko wayno aljanna ni e yeru ko wayno jeengol ni bi mana omo jogui belemma ha heewi ko ɗum aljannaji sa jeyama e makko so wiyama masihu dajjali ko pharmaçon en neɗɗo wawi yeddude ko aljanna wannari omo jogui kadi jeygol falleti yaqulu inna aljannatu hiya nar oy biyo ko ɗum janna aljanna ko wallahi ko jeygol wayni undirukum bihi mami jerti noon kama andara bihi nuhun qawmahu hono no annabi nuhu jertinirno on hono mana jertini yimɓe wonde masihu dajjali ko garowo sahihu muslim sahihi ma tawton oɗo hadis masihu dajjali mi haalni noon kanko e mahdiyu e annabi isa ɓe kawran nusulu isa ibnu mariama alayhi salam joni noon garteten eko gotel gotel mbinoɗen ene jeeya e maale darga kadi jippogol annabi isa annabi sallllahu alih w sallam isa ko gartowo l'islam yeddani ɗum min amarati saati l idam wa asharatiha al kibar nusulu isa alayhi salam ene jeeya e maale darga mawɗe e sarɗiyeji darga mawɗi garoji jippogol annabi isa ɓi mariam akhira zaman o jippoto wattande zaman min assamai ummoro asaman o jippo yimɓe ndar hawmema leydi wa qad dalla nususu lkitabi wa sunnati ala annahu yanzilu qabla qiyami saati ƴiye deftere allah nde wi noon wonde ko gartowo sunna nelaɗo hadiseje nelaɗo mbi wonde isa ko garowo enen fuutanko mbiyata ha ise tello so tellima noon fa yaktulu dajjala kanko warata masihu dajjal o yukassiru saliba oɗo kurwa moɓe mbaɗi ɗo piliciyel ngel ɓe kaɓɓata e daaɗe mabɓe mbaɗe église aji o heela ɗum o yahkumu bil qisdi o ñaawa nunɗal o ñaawa diine gonga so arti o wontata ko alsilami o yagdi bi shariati nabi sallllahu alih wa sallam annabi isa so ari jippima o ñawirta ko sariya nelaɗo sallllahu alih wa sallam o yuhyi min shaniha ma tarakahu nnasu o wurtina ko yimɓe goppuno e sunna nelaɗo sallllahu alih wa sallam summa yamkusu machallahu o laato o ñiiɓa e dow leydi allah he ko allah muuyi yo ñiiɓ summa yamutu o yusalli aleyhi o yudfan o yusalla aleyhi o yudfan caggal ɗum o mayata koye diina l'islam julɓe juula e makko julde l'islam nde o ubbe ubbugol julɓe ɗum noon ne waɗi luural ha heewi won wiɓe o mayino won wiɓe ko cafaɗo won wiɓe mono dow kamo nelaɗo kam wi o mono dow ko gartowo joni e nder qur'ana he qur'anil karim salasu ayatin tadullu ala nusuli isa alayhi salam ayaje tati allah haali ɗum kanje foof eɗe tindina wonde isa ko jippoto wa innahu la ilmun lissaati wa innahu isa la ilmun ko mande ko gandal lissaati wonande darga ko mande darga bi mana jippogol makko ngol koye maale darga jeeya sa he suratu zukhruf ma taw toon eyi ko nusuli isa alayhi salam qabla al qiyamati alamatun tadullu ala qurbi saati jippogol makko kanko annabi isa ko adi darga seeɗa ɗum jeeya ko e maade darga wa yadullu ala qira'ati l ukhra wa innahu la alamun lissaati won qira waɗi wa innahu la alamun won wiɓe la ilmun la alamun ko maade lissaati wonande darga bi fatil ayni wallani hurujuhu bi mana kanko jaltugol makko ngol ko ɗum maale darga ey hurujuhu alamun min alahu saat min alami saati wa sabun min shuruɗiha wa amaratun ala qurbi qiyamiha ko ɗum maale wonde darga laari darade imam ahmad habri hakim habri nandirama ibnu abbas radiallahu anhuma e tafsir oɗo aya wa innahu la ilmun lissaati won jannguɓe wa innahu la alamun lissaati isa wa innahu jippogol makko ngol la alamun lissaati qala huwa khuruj isa bnu maryama ko jaltugol isa bnu maryam qabla al qiyamati ko adi ñalawma darga wa hada al mana marwiyun an adadin min a'immati tafsiri oɗo mana wonde gargol makko jippugol makko ngol ko ɗum maade wonande darga ɗum ɗo ko heewi almameɓe joom tafsir en ko ɗon mbi hafiz ibnu kathir ko ɗum suuɓi aya ɗimmo allah wi fa ida laqitum alladina kafaru fa darba riqab hatta ida athkhantumuhum fa shuddu lwathaqa fa imma mannan ba'du wa imma fidan hatta tadaa alharbu awzaraha to suratu muhammad
fa ida laqitum alladina kafaru allah son kawre heferɓe fa darba riqaɓe ñande hen tiye daɗe mabɓe hatta ida askantumum ha kebbi noon mayde mbaronɓe ha mayde heewa fa suddul wasaga kaɓɓe tongi tongon fa imma mannan ma woni on moƴƴaniɓe fa imma anta munnuna mannan no joom kafra yo wiyannoni ay wo imma an tufduna fidan fa imma mannan baad wo imma fidan wo imma an tufdu fidan ma woni on cottima hatta tada alharbu awsaraha ha noon hare nde joƴƴina hankkadi sesele fo waɗe ɗum woni jippugol isa to suratu mouhammad aya tata ɓiijo o ko nelasa allah ɗo wi wa inna min ahlil kitabi wa in min ahlil kitabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahidan wonani hay goto e ahlul kitabi en illa la yuminanna bihi so wona ñande hen ma gonɗinmo wonde kanko isa ay gila o nelaɓe gonɗinanimo ɓe jaɓanimo ɓe mbiyata ko ɓe mbarimo ɓe gonɗinanimo wadde nden ko garoyowo ɓe gonɗinamo wa in min ahlil kitabi wonani hay goto e ahlul kitabi en illa la yuminanna bihi so wona ma gonɗinoymo ɗum ko so jippoyima qabla yaw mawtihi ko adi mayde makko allah wi ko adi ayi firti ko mayani wa yawma alqiyamati e ñalawma darga yakunu alayhim shahidan o laato ko ceediɗo e maɓɓe ɗum woni qarrara kathiru min almufassirina anna damirayni bihi oɗo bihi yawminana bihi yani wa mawtihi ko li isa bne mariama alayhi salam tafsiru tabriyu ko noon wi e tafsiru lbagawiyu ko noon wi tafsiru ibnu kasir ko noon wi ene jeeyan kadi jaltugol ya ajuuja e majuuja ma en kaaloy ɗum kadi janngo so tawi heƴoyi ene jiiya hen putgol nangue hirnangue ma en kaaloy ɗum janngo so heeƴi ene jiiya hen kadi gueɗe goɗɗe e goɗɗe holɗo ko yaltude daaba jalto hakkude safa e maro en kaalin ɗum e lancement he e jaltugol cuurki yalta wattande zamanu ki ganduɗa ne ridde yimɓe holko woni ɗum e leydi ndi dilla laabi tati dillere mana funnague leydi dillere hirnague leydi dillere hakkude leydi ndi ene jeeya hen jeygol yaltude e aduna hen ne ridda yimɓe koye maale darga jeeya ene jeeya hen ene jeeya hen ene jeeya hen ɗum waɗi dartinen ɗo darso o tan kadi ha janggo jokken so tawi allah luɓori o en wonkiki hokki en cellal aqulu qawli hada wa astahfirullah li wa lakum wa li sa'iri lmuslimin alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum wa rahmatullah